jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare en garti hande e oɗo ñalawma talata ko nogasi jeeɗiɗi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi nayyi addan ɗon habruji mon e ɗemgal Pulaar ti toon to États-Unis puɗɗoɗen ɗum noon kono Michigan e wayni ko élection ngaji primaire hande banggue républicain ji e banggue démocrate en habruji men international manaw en toon to haare wonde toon to Ukraine ƴeewen kadi haala ka Emmanuel Macron haalno hanki walla ceng ko Fatima ni toon yimɓe muɗum dadiɓe toon to Ukraine hol réaction ngaji dañaɗi oɗo saha joni toon to leyɗel Europe e toon kadi États-Unis ma en jaa toon to Sénégal ƴeewen kadi hono dialogol national bannoɗo toon holko ɓe nanodiri e kadi holko ɗamina kanko Macky Sall maw watte ko fate en woteji holno jogori wadde habruji men ma en jaa toon to Guinée Conakry ñalawma walla e kikiɗe ɓe dañi premier ministre ɗum noon ko Amadou Wuri Ba ɗum noon ƴeewen hol kanko e ƴeewen kadi holko ɗum ɗo jogori surtout ɗeɗo balɗe fof tati koye seppoji goni ha won mayɓe hen ma en jaa toon kadi to Niger ƴeewen hono nanodiral gongal hakkude joni leyɗele CEDEAO pour ko fate en kanko ancien président mo Niger ha biyeteɗo Mohamed Bazoum ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu e détuji muɗum joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon guiɗirɗen ko toon to Michigan e tugnade kadi ko CNN report ono saha joni hono kanko président Joe Biden e kanko ancien président Donald Trump ene wayno ko kamɓe gañi toon e woteji bannude toon ɗum noon ko woteji primaire e tugnade ha hande chiffre uji jaltoji ha hande oɗo saha joni ɗo gonɗen to banggue républicain kanko Donald Trump ene wayno dañi 60 toɓɓere 6% woteji kamɓe banggue républicain niki heeli ene wayno dañi 27.6% ɗum noon ene wayno ko kanko ancien président Donald Trump gagni toon to Michigan no toon to banggue démocrate noon kanko président Joe Biden ene wayno foɗodiranno ko nen ɗum wiye Dan Phillips ene wayno ko kanko président Joe Biden o dañi 79%, 79.6% hono kanko Dan Phillips o dañi 2.6%, ɗum noon ene wayno ko timmani 3%. Kono noon min kalani noon hanke nder habaruji gumiri toon to Michigan hono kamɓe surtout dental julɓe wonɓe toon ene wayno ko ɓe gonno koye wadde woteji pour wiide wonde ko eɓe kaɗa hono kanko président Joe Biden wona wasde wotandemo pour primaire wona wasi wotandemo général élection ngaji garoji kono noon ko hollude wonde ko oɗo saha joni ɓe gondani makko ene wayno ko ɓeɗon ni dañi kene wona 10.6%. ko wawi wonde fof no kanko président Joe Biden ko kanko woni kawɗo toon to Michigan to banggue démocrate ɗum noon e nder konngol kanko Nikki Haley ko haali wi wonde ko ancien président Donald Trump ene wayno ko nana bonno parti républicain nana woɗɗina nana musna ɓerɗe républicain ji kewɗi ene jalta parti républicain oɗo saha joni surtout toon to Michigan ɗum noon ene wayno ko kanko président Joe Biden e nder halluji ɗo haali o wi wonde ɗum ɗo kadi ko wonde ko mawo continue wawde liggodade e surtout en yimɓe holɗuɓemo oɗo saha joni gondani e makko ɗum noon ko mettere men kolli o haalata noon ko julɓe wonɓe toon ruttade kadi e woteji toon to Michigan hande ruttita toon e woteji baɗɗi toon to Michigan ene wayno ma en duttude kadi e ƴewde hiisade oɗo saha joni hono kamɓe kanko Donald Trump e kanko président Joe Biden holtoɓe jarata e délégué ji e kanko kadi Nikki Haley holtoɓe jarata e délégué ji ene wayno to banggue républicain ji hono kanko ancien président Donald Trump o yarata ko 119 délégué ɗum noon ko Nikki Haley yarata ko délégué ji 22 hono kanko Ron DeSantis hayso nde woppi o yarata ko délégué ji 9 Ramassawi yarata ko délégué ji 3 donc so tawi ƴeewama ko banggue républicain pour nomede wonde candidat pour républicain il faut daña 215 délégué donc Donald Trump yarata ko 119 ko ɗon woni ɗo ɓe jarata surtout hande e délégué ji toon to Michigan kanko Donald Trump ene wayno dañi délégué ji 9 hono Nikki Haley dañi délégué ji 2 to banggue démocrate en kadi ko fati délégué ji ɗoɓe jarata ɗo henno hono kanko président Joe Biden ene wayno o yarata ko 177 délégué donc ene wayno ko oɗo saha joni ala mo jogui mo foɗodirta ko fati délégué ji ko kanko tan woni candidat jogui délégué ji donc pour démocrate en il faut daña 1,1
jeenayi capanɗe jeegom e jeetati délégué nde gona namaɗo pour yo won candidat donc ene wayno ko kanko Joe Biden o yarata d'abord o yara ɗo e pour état ji puɗɗiɗi wodde ɗi ko temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi to banggue Michigan en wayno ko sen dottima toon to banggue démocrate en wayno ko kanko président Joe Biden o dañi délégué ji ken woni capanɗe jeetati e jeegom délégué ɗum noon ko ɗum woni ko haala oɗo saa joni donc ala neɗɗo goɗɗo dañƴo délégué ji ko jiida e makko kanko président Joe Biden ko kanko gagni toon to Michigan. Donc ɗum firti wonde ko campagne min goni e nder hanki kanko président Joe Biden o yehino toon to show télévision ngaji ɗum noon ko yimɓe waɗoɓe comédie o fottino toon e télévision o namdama gueɗe kewɗe ɗen ɗo namdaɗe o waɗi hen wayno waɗi hen comédie seeɗa o fottuno noon koye commentateur goto biyete Seth Meyers e nder on ko namdimo wimo wonde kene waɗi conspiracy joni hakkude makko e kanko Starlo Shift noon ko neɗɗo biyaɗo ko jimo mawɗo américain ko kañum woni hannde ɓurɗo wonde modèle ɗo en kañum hoorumi ne haale rumeur uji wonde kene kañum hoorumi ko kanko supporte o joni noon e wayno wiyama ko wonde ko complot nene makko hakkude makko e Taylor Shift ene wayno watti ɗum kanko hoore makko no comédie ni o wi wonde hol setama e hol kalan ɗum woni oɗo kabaruji ko ɗi woni donc ɗum ko jiiɗa e ɗum ɗon e nder kadi ko fuɗɗi hutorade oɗo saa joni hono kanko président Joe Biden ene wayno nde Seth Meyers namdimo wimo wonde yimɓe heɓe kalata joni ko fate en caɗele ma ko sibabu wonde duuɓi maɗa o wi kanko président Joe Biden o wi noon so tawi duuɓi ne kaaleke ene wayno ko oyto en mo ganduɗa en jaaro e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi haysinde ko min keccumi ɗum ko seeɗa ko waɗata ko ɓuuri bonde tawde ene yejjita hay inde joom suudu muɗum ɗum noon o haalata ko kanko Donald Trump wonde o haalanno omo tooña Nikki Haley o jiiɓoyi kanko hoore makko o sikki Nikki Haley ko kañum wonno en speaker house ɗum noon ko Nancy Pelosi o ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa enne kanko président Joe Biden ɗum hutoroɗo saa joni saabu mo wandi républicain ji walla surtout hay Nikki Haley ene hutoro e nder campagne uji men pour wiide wonde ko kanko président Joe Biden e kanko ancien président Donald Trump fof ko yimɓe naywoɓe ɗum noon ɓe potani woppede ɓe laamu continue laamade États-Unis. Habaruji men États-Unis cekkitorɗen ko toon to Washington ene wayno ko kanko gardiɗo suudu représentant hono Mike Johnson e kanko kadi gardiɗo suudu Sénat hono kanko Chuck Schumer ɓe mbawino fottude toon hannde e ɗum noon eɓe gonde adjoint ji mabɓe ɓe pottino noon ko noddango hono président Joe Biden siftindon tan ene wayno ko kamɓe laamu États-Unis ɓe jogui tan ko balɗe nayyi pour haade mabɓe uddude dame mabɓe sibabude budget ɓe ngala donc ene wayno ko kanko Mike Johnson poids mawɗo nene fawi makko oɗo saa joni sibabude ñanden o salima hono facture goto gominoɗo toon to Sénat votonoɗo toon ene wayno o salima addu ɗum toon to floor walla to suudu représentant ji pour voter ɗum noon ene wayno kanko hoore makko yamirino ni yimɓe représentant ji jaa vacance ɗum ɗon noon addini caɗele toon to Ukraine par ce que Ukraine ne jogino e oɗon facture ken woni capanɗe jeegom billion dollar taw ko balle ɗe ganduɗa États-Unis walla ɗum noon ene wayno kanko Chuck Schumer nde o yalti botu mabɓe toon to Maison Blanche o wi wonde ko o famni hono Mike Johnson ko oɗo saa ko liggey mo jogui ko liggey surtout dumun garo ko dumun no ɓuri ɗum wonde kulbiniɗo e muɗum saabu non seulement peuple américain yimɓe américain ji fof nan battemo haqqille sibabude hawnaki ma gouvernement uddu kadi yimɓe miskineɓe mbasa yoɓede walla mbasa hebde chèque uji men nde poti hebde chèque uji men ɓe wi kon noon kadi ene wayno ko aduna kadi nene wattema ko haqqille sibu so tawi o continue salade facture gotonoɗo toon to Sénat facture o kadi siftindon tan ene wayno ko jokkodiral banno ngal taw ko sénateur républicain sénateur démocrate et sénateur indépendant banno ɗum ha gaddi facture o han adda toon to Sénat woota ene wayno ko kanko Mike Johnson salinomo ɗum noon ko yamirol ummade Donald Trump ɗum noon ene wayno ko kanko Chuck Schumer noon o gardiɗo suudu Sénat hono ko taw ko démocrate jeeyato New York o wi wonde ko famni ɗum Mike Johnson ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa ene foti miccade no fewi e kadi anda ko ɗum ɗo ko histoire muɗum koko jogori haaloyde e surtout henna ko hawnaki américain ji hawnaki kadi aduna ma pelɗum walla ma berto e muɗum donc ko wawi wonde fof ene wayni ko en ɗamina hono kanko Mike Johnson homo ƴettu décision pour addude so tawi on wawi addude oɗo facture toon to suudu représentant ji ha vote siftino tan hono kanko président Zelensky gardiɗo leydi Ukraine kanko hoore makko e nder communiqué mo haali wi wonde ko so tawi ngal ɗo ballal addaka ɗum noon so tawi ɓe keɓani ɗeɗo balle ummade toon to Amérique ene wayno ko million temed ujunaji neɗɗo mamaye e nde ɗo haare wonde oɗo saa joni
bange funnaange leydi ɗum noon hannde tati koye habaruji men international to bange Ukraine to hen kanko président Emmanuel Macron won haalluji ɗi o haalno hiccen ko wi wonde ko hawnaki ma wonde kamɓe France ɓe mbawa neldude toon yimɓe toon to Ukraine to balla Ukraine naɓe haɓede contre Russie ɗum noon waɗi hannde réaction ngaji kewɗi réaction ngaji ɗi ko réaction ngaji leyɗele Europe et surtout kadi leyɗele États-Unis et surtout ko wayno ardiɓe OTAN kañum koye e nder konngol ngol kaali mbi e nanodiral baɗal hakkude mabɓe kamɓe Ukraine e kamɓe OTAN e mbi wonde ko ene wayno ko ala fof nde haala hen wonde ko militaire uji mabɓe militaire ummiɓe OTAN ma jaa toon to Ukraine donc ene wayno ko direction kamɓe OTAN ɓe mbi wonde ko OTAN ene walla OTAN en ko alliéji mum ene balla ballal kaɓirɗe ɗum noon taw ko ɗeɗen balle hono muɗum meɗen yiyede balla ɗum Ukraine e ɗeɗen balle kadi ɓeydima hewde doole caggal nde Russie yani leydi mabɓe ɗum noon kadi ɓe mbaɗi ɗum ko guila hitande ujunnaji 214 eɓe continue wadde ɗum kono noon ala foof to ko wiyete projet de ganduɗa en pour ko wiyete kaldigal neldude toon yimɓe taw ko militaire uji OTAN neldude e terrain toon to Ukraine ene kaaɓe parne balla Ukraine hono kanko kadi Olaf Scholz gardiɗo leydi Allemagne jogorani wonde yimɓe militaire uji taw ko ummotoɓe Allemagne walla ummotoɓe OTAN walla ummotoɓe e kala état européen pour yaade toon en pour wallude militaire uji Ukraine ɗum kadi ene wayno ko porte-parole makko kanko premier ministre Rishi Sunak ene wayno ko ɗum kadi ɓe kaali ɓe mbi wonde ko eɓe jogui oɗo sadio joni yimɓe nan toon to Ukraine kono noon ɓen yimɓe ko walloɓe jangguinoɓe walloɓe yimɓe militaire Ukraine naɓe surtout ko fate cellal gueɗe ɗe cafriɗe e ko way noon ɓe jogaki hay projet goto kamɓe koye mabɓe neldude toon militaire uji mabɓe pour kaɓe ko ɗum waɗi kadi réaction kadi toon to gouvernement Espagne Pulaar Alegria kanko woni porte-parole gouvernement Espagne o ɗum kadi woni ko leydi mabɓe haali ɗum ko ɓooyi kono ɓe gona d' accord pour neldude kala ko wiyete militaire uji yaade toon to Ukraine ha ɓoyede contre Russie premier ministre mo Pologne kadi kañum hoore ko ɗum haali wi wonde ko ɗum noon ala e anne mumen toon to gouvernement mo Italie kadi hono kanko gardiɗo gouvernement mo Italie Giorgia Meloni ko ɗum kadi haali wi wonde ko nder kaldigal mabɓe dakkodiral mabɓe wallude Ukraine ala fof projet kalaɗen neddude yimɓe toon to Ukraine Maison Blanche kañum hoore ko ɗum haali wi wonde ko ala américain mo jogorɗo ummade États-Unis ene nelde toon to Ukraine pour wallude Ukraine haade nde woni oɗo saha joni ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko président Zelensky omo continue ha hande ñagade hono républicain surtout yo paam wonde ko so tawi ballal mo ganduɗa États-Unis ene wonno pour wallude ɗumen so arani ɗum noon ko caɗele moɓe wonandeɓe ɗum noon ene wayno oɗo ñalawma hande ɓe mbawi kadi kamɓe koye mabɓe wiide wonde ɓe jani toon e poste uji ɗi ganduɗa Russie naɓe taw ko banggue worgo leydi ndi kono ene wayno ko Russie naɓe kadi nene continue en avance toon to surtout yende diwan funnague leydi ndi surtout yen ɓaddade wuuro wiyeten Bakmout habaruji men international toon to Guinée Conakry e tunnadi kadi ko yalte télévision mabɓe hono kanko président walla mawɗo gardiɗo transition gouvernement gonɗo toon hono Mamadou Doumbia ene wayno o nomi e ñalawma he hono neɗɗo goto yo won premier ministre ɗum noon wiyete ko Amadou Wuri Ba en kañum noma hande premier ministre hande oɗo ñalawma talata 27 lewru février kanko Amadou Wuri Ba noon e wayno ko kanko ardino Union démocratique pour la renaissance de la Guinée kanko hoore makko noon ene wayno ko yara ko duuɓi 65 e kadi ene wayno ko kanko hoore makko o jibina ko hitande ujunere 1958 toon to Pita ɗum noon ko hakkude leydi ndi nder hitande ujunaji ɗi nogas o fewji parti biyeteɗo Union démocratique pour la renaissance de la Guinée ene wayno ko oɗon parti tan ne kañum hoore mum yiya oɗo dumu no fof henne supporti ɓe kamɓe militaire uji wonɓe toon kono noon nomedemo yo arde leydi ndi ene wayno ko ari ko kadi ko caggal caɗele baɗɗo toon hono kanko Mamadou Doumbia ene wayno ko semaine ɓenɗo ene wayno o samminino gouvernement mo nomno toon gouvernement men taw arduno ɗum ko Bernard Goum oɗon gouvernement o yandini ɗum ñande 19 février caggal nde o yandi ɗum nene wayno fooji kewɗi mbaɗi toon e kadi ene haale oɗo saha joni hono yimɓe ɗiɗo sukaɓe ɗiɗo yaroɓe duuɓi 17 walla ko ɓurɗon foof ɗiɗo pellama hen hono kanko gardinaɗo oɗo saha joni gouvernement hono Amadou Wuri Ba holno jogori wawde réglude ɗiɗo probléme uji foof ɗiɗo probléme uji no mbiɗen ni ne jeeya hen riji no ɓeydo towde dialogue ene wayno kaldigal ala hakkude
parti ji politique gonɗi toon e kadi kamɓe gouvernement transition e kadi ɗum ɗo kadi ne ɓeydi hen hono oɗo saha joni hono autorité ji militaire uji caɗele ɗe jogui oɗo saha joni surtout kadi habde ko fate kala ko wiyete jeyandiyankoɓe par ce que ne jeeya oɗo saha joni jeyandiyankoɓe ɓe nangui toon nanguiraɗo sibabude kañum hoore mum tawama ne wone seppoji mayirɗe janvier biyeteɗo Sekou Jamal Pandesa kañum hoore mum oɗo saha joni cokaɗo pour wiye lebbi jeegom taw hen lebbi tati yafama ɗum noon wayno ɗiɗo seppoji fof namdiro ko fate oɗo saha joni hono kisal ko fate kala ko wiyete médiaji ɗum noon ene wayno ko kamɓe gouvernement militaire uji wonɓe toon Guinée ɓe jiiɗani ɗum ɗon donc Amadou Wuri Ba nomaɗo premier ministre hannde oɗo ñalawma mardi 27 lewru février hawnaki omo jogui kam oɗo saha joni ko huccani ko fate réglude beele leydi Guinée ene renda beele kadi militaire uji ardiɓe toon leydi Guinée ndi ene mbawa kadi haaldude parti politique gonɗi toon ndi toon to Sénégal ene wayno ko ɗeɗo balɗe fof walla ko hanki wonno koɓe mbiyata dialogue national mo kanko président Macky Sall o ñaguino ene wayno dialogue national walla kaldigal hakkude kamɓe yimɓe ɓiɓe leydi Sénégal ene wayno dartimanki e nder kamɓe koɓe kaldi koɓe nanidir toon ene wayno ko toɓe ɗiɗi ɓuuri labtiten ko labti hen d' abord ko goho ene wayno ko woteji puɗɗoto toon to Sénégal ko ñande 2 juin ɗum noon ene wayno ko ɗum woni ko kamɓe koɓe propose oɗo saha joni andaka noon Macky Sall sene jaɓa ɗum kono noon so tawi ɗum ɗon Macky Sall jaaɓi ɗum kañum hoɗum ma yettin ɗum conseil constitutionnel d' abord goho ɓeɗon mbawa ƴewde d' abord ruttitade holno kanko Macky Sall holno heddorto e laamu ha kono wiye woteji mbaɗa il faut ko wona goto laamiɗo ɗum ɗiɗiɓel ngel kadi holno wawata noddirde collège électoral ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa en toppiriɓe ko fate woteji Sénégal pour ha mbawa wallude fewnitade oɗon saha joni ko ha woteji ɗi mbawa yarude no moƴƴi tataɓel ngel kadi ko ƴewde oɗo saha joni hono kamɓe conseil constitutionnel holno ɓe mbawata kadi ruttitade e won dossier ji won dossier ji ɓe ganduɗa ene waɗi oɗo saha joni kene wona sappo e jeenayyi candidat kono ene waɗi kadi candidat ji ɗi ganduɗa dossier ji mumen koko rejeteno hawnaki maɓe duttita tan ɓe ƴeewa surtout ko wayno dossier Karim Wade est ce que ne wawi kañum hoore mum dossier mum wawi ƴewtede pour arta wonta candidat tataɓel ngel kadi ene wayno ko kanko Macky Sall ɗum noon kadi ko konnguɗi ɗi o haali tuma hawnaki ma o ƴeew wadde proposition janggo alarba conseil mabɓe ɗe ministre ko mbiyata amnesty pour wonande yaafade won nanggaɓe sibabude seppoji banɗoɗe toon tuggi hitande ujunnaji ɗi nogas go yaafade ɗumen ɗum ɗon ɓeɗon ɗum noon ne jeeya hen hawnaki hono kanko ɓurɗo lollude ko fate en lundade laamu hono biyete Ousmane Sonko hawnaki mo woppa hen e kadi so woppama hen hawnaki ɗo e 2 juin ɗum ɗon ma wawa woldemo wonde candidat ko wawi wonde fof ene wayno ko siftinde on tan ko ɓuuri hewde e candidat ji lundiɓe laamu jaɓano arde e ngal ɗo kaldigal ko mbiyata dialogue national habaruji men international cakkitoɗen ko toon to Algérie e tugnade kadi e habaruji gumiri toon Al Jazeera mbi wonde ko juma mawɗo mahama toon to Alger juma o kadi ko juma oɗo saha joni kisaɗo ko kañum ɓuuri mawnude e jumaji gonɗi Afrique foof oɗo juma kadi ne wayno ko juma halfina ɗum ko compagnie chinoise goto mahi ɗum noon e wayno ko noɓe mbiri ni minere makko towendi mum ko 250 métre ɗum noon en towi ha ɓurti e mbi kadi ene wayno oɗo juma kadi hawnaki ma waw ɗo juulete ɗo tan ne wawi nawde kene wona 120 ujunere kadi ene wayno ko juma o kadi oɗo saha omo ha kadi ko yo waw wonde kadi nokkuji moderne ɗum noon ko taw ne wawi wadde hayto hélicoptère juuloto ene waɗa hen ene waɗi kadi bibliothèque to defte gonata kene wona hakke million deftere ne wawi wonde hen ene wayno juma o kiisa ko mara ko tan guila ma woni 198 million dollars bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi habaruji min jogol noon hannde e ɗemgal Pulaar sifti noon tan hannde ko talata 27 lewru février hitande ujunnaji 2024 yen mbaalo jaam on jarama.